KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV mo kala salminama salminago ndede salminago teddugal yo jaame kise Allah gonde meɗen en garti ɗo lawol gongol e jewte men koɗo galle eɗen bismiɗo goto jignaɓe men kaw men Racine Malal PAM jaaɗo cuuɗi meɗen bakna mo inde muɗum serani e haalede kala ko fate ɓamtare leydi ndi ha tengti e diwan Guénar o e diwan Damga o ha tengti e banggue dawgol koyte ko politique e développement koyte ko ɓamtare e ko nandi hen caggal laabi kewɗi aadiji hande Allah holdiri gangal makko ɗo e Piindi TV mbadden makko yewta koɗo galle noon jogui kaɓirɗe ɗe ko Djiby en ɗiɗo Djiby Sow wondude Djiby Dieng kamɓe jogui kaɓirɗe ɗe en jettiɓe en jarnimamaɓe e kaw Racine Malal PAM ko addi fof calmina yeeɓiyankoɓe Piindi TV eyyi bandiraɓe mi salmini on goto fof inde mum yettode mum hande noon mboɗo weltiɗo ɗo jooɗimi ɗo e mboɗo jodde moon yinmi haalude tan kono leydi ndi no yarata kono leydi ndi yesso kadi mami haal affaire cubalagal somi haali mami haal kadi affaire politique o no lellori eyyi bandiraɓe mi salmini on mi laari jaam moon a jarama kaw Racine Malal PAM jeeɗa ko mbakna holto mbakna heedi e hol teddule e ñalamaji mawɗi ɗe mbakna meɗi dañde eyyi mbakna funɗum ummi ko walalde mbakna ummi ko walalde kadi enen subalɓe ko enen ɓuuri wonde rimɓe sibu baba adama adi ko awde ɗum noon ne wayno kala leñol tuggi koye subalɓe ɗum noon mbagna nde ummi walalde nde ari ha e cangol gotol ene wiyana tacca ɗon cangol ngol dewel jawanɗo faliɓe wiiɓo daroɗe on sanogo camaban ummi dow en ara cama bani ummi dow en ara dewel jawanɗo artiɓe ɓe daari nde ɓe daari ko Hammada Samba nde ɓe daari ha cama ba ɓenni natte e maayo he o wiɓe hankkadi ne ɓenni mbaɗon noon férétation to yeesotode haɓe gari noon e cangol he ɓe tawi ɗon jinne goto ene saña ko ɗum andi jinne goto noon ɓaade ene saña kamɓene ɓe jetti tan ɓe kuuli ɓe daari tem ɓe jahani to ɓe jahani ka ha ɓooyi waajo yeccitiɓe wiɓe onon hoto gummi ɗon ɓe mbi min gummi ko walalde o itti ɓe mbi o wiɓe ko goni ɗon o ɓe mbi min hamin keyɗi ɗeɗo balɗe fof min ñamani o itti wande wotere o tottiɓe Hammadi o weddi wande nde nangi ndawa ɓe pooɗi ndawa ba ɓe mbaɗi ɗum ɓe ñaami hen haɓe kaari joni noon ɓe goni ɗon ɗum noon ɓe mbiyata ɗum ɗon adde dili kara seytane o wiɓe aha dili kara noon ko hay goto to haal ko yi ko ɗum firti dili kara ɗum woni dili kara dili gotte kara o wi gotte ɗe noon so teyi kaalon joni noon ɓe mbaɗiri noon
ndeɓe mbaɗi noon ɓe ñaameɓe kaari ɗon mi haala mane jooña kam o wi ɗon to ɓaari ɓe kaari ɓe yoɓe pokkit ɓe jaa ɗon addi maabuɓe sañoɓe ɓe Samba wi ko ɗo neddoto ɗum woni leñol maabuɓe ngol hammadi o ɓenni feewi nde yeehi ɓe jeyrino ɓe gaari e caski mbagna hoɗi e caski nde ummi ɗon feewi ɓoki jawe nde ummi ɗon telle mbagna yeehi ha tigere ruttiti arti nden noon nde ɓe gartan ɗe ɓe goni koye mbarodi ɓe gaddi mbarodi ndi addi ɓe ha mbagna dow ɗi ɓaggi seeɗa ndi ɓenni mbagna less ndi joofi ɗon woni mbagna guijulon dandiri ko lebbi tati mbagna guijulon adi ɗum hodde ko lebbi tati ɗum tagi minen komin sattidiɓe min sattidiɓe ko ɗum addi cattidagal hakkude amen ko minen ndenantaɓe tufde nde ko minen ndeni tufde hakkude guijulon e mbagna nde ko minen mbagna jooɗi ɗon ene lumbinaɓe soɓe jaa jeeri soɓe jaa batuji mbagna lumbinaɓe nden noon koye saha sira dara hen eyyi ko affaire ko noon mbagna ardi joni noon min meeɗi dañi ñalawma goto aduna o fof nden ko 6 hedde wawi ene wiye ne wiye ko noon Allah waɗi fifirde waɗi ordobel nde fifirde waɗno ordobel ko ñanden mbagna anda tigui ko mbagna o ummi toon omo jogui liflifol gotol tuggatma e sadel ha ɓe wuddurnaɓe e sadel naɓe kala ɗo wirti ko liflifol falla omo waɗe laaɗe he ɗum haɓɓi hen hay goto awƴata ko fandu nardi tan laaɗene nde guddira o ari jammel o waali ɗon wiyeto ɓenno ari tigguere laaɗene nde guddiri ha ari cubalel o waali cubalel liflifol falla ngol noon ne ardi tan ene yaaha joni noon ari ha cubalel o waali ɗon ha weeti o ɓenni kanko wiyatanoɓe mi yejjiti inde nde kadi kanko mawɗo eyyi kanko mawɗo o kanko Cissé Déthié o ɓenni nde o yetti o waali ɗon ha weeti won fifirde laaɗe fof cingudira ma won temedere laanat cingudira e garwole nardi fandu nardi laaɗe nde wiyen hay goto awƴata eɓe jima sire dara coyoɗe ala fof ko haaltake o hankkadi ha o yetti Cissé Déthié ene waɗi kaɗo laafa mboɗewa ene ardi omo fali pello ni tan o waɗi o memani haydara yimɓeɓe fof gawƴani haw yetti nde o yettino tan haw faandi hankkadi korka takko ne leeli ene sudda wude ranere ene leeli korka takko on noon ko mbagdonajo wiyete ko korka takko yette ko mangane on mbagnanaɓe kolori waɗi noon debbo makko jinneji nayimo lebbi ɗiɗi ha lebbi tati omo nder lekki omo e nder leɗɗi o yaltani kanko korka takko o wiɓe suwa hankkadi ha Cissé wino naata e luggere ɓe mbi korka takko mo nde o sudditi wudere nde mbagnaɓeɓe hay goto yeccita hay goto fof timpi yuwi mbarude ñanden wiya mbagnawiraɓe fa nduno ruttiti ɓe mbi buuru fof fiiti joomum ɗum waɗa noon nden e mawɓe men hande noon e saaha men oɗo ɗo gonɗen ɗo hande mbagnanaɓe galle Malal Hawa o min kaldomo no jibini ko Malal Hawa Malal Hawa nde heɓtata gandal ngal nde heɓtiri ɗum ko doole tan sibo jibini Malal Hawa ko jayel ko pullo bammakko wiyete ko Amadou Horeru jeeya ko ndulma dembe ko on jibini jayel on ko bamum Malal Hawa ene wiya Ali Samba on resi on holko tagi ɗum noon ko taw jinneji ne ngari ene ndooli mayɗo ne gaddi ne gubboya ɗum andu jinne so maayi hayre Hamadi Hoore hayre ngal ubboyte ko hayre Hamadi Hoore eɓe gubboyamo toon ɓe lelnimo e leydi noon feewe mabɓe o wi ɓe onon kam ko ɗum woni
ɓe mbaɗi ɓe kalnimo ɓe mbi ko minen komi ko somin gummimo ɗo min gari ko ubbude neɗɗo amen ɗo hayra amari hoore ɗo gari ɗon ɓe gubbi waaji o ko ɗum addi gandal haw resi toon debbo pullo ɗum woni jayil ɗum noon so wiyama Malal awa ko gandu ko gonga ko gandu ko Allah waɗi ko ɗon o hepti ko jangi ko o jangi gandal gongal o jangi gandal gongal o ɓeydi hen o ɓeydi haw datti fof wiyeteɗan kadi ko Malal awa Allah ne seedi hay so joni so ƴiyal fegui neɗɗo so wi ya Malal awa tan ƴiyal ngal iwat wadde kawasi ko ɗum waɗi mbakana ene jogui gandal ne reni gandal dow e gandal less ɗon jangui ɗum no fewi ha joni hedde moɗon ha joni gandal ngal ne hedde mon ko kalmi ko so mbagnaɓe ene keeɗi kalmi ko Allah ne seedi so mboɗo ɗo so mboɗo ɗo e Dakar taw ko ɗo jooɗimi so neɗɗo min janggani affaire suguñaɓe ko affaire seetan tan somin gari tan somin mbi mane jooña kam taw aɗa fegui to ƴiyal iwat taw ko ɗo a wi min tan kaw Racine mi feguima iwat a jarama ɗo waɗi fayida no fewi en calmini Yaya Alpha PAM sel meɗen so tawi ɗum yawti kalende banggue dawgol politique ala ɗo Yaya PAM ɗo Yaya PAM ɗo eyyi bisimilla ɗo Yaya PAM ɗo on saaha kanko woni o awƴatam Yaya PAM awƴanno ko Racine min gari ha ɗo Agnam ɗo nden ko ɗon min gawata kolgal ngal naati ha ɓenni Yaya PAM ne heeɗi ko kalami ko mbagno fof ne heeɗi kalami ko kolgal ngal naati ha e ɓoye dow hamin gawƴa tan ha laana men joofe mbarodi ndi mbarodi maayo min e Yaya tato ko kalami ɗo ko mbagno fof ne heeɗi ɗum mbarodi min joofe mbarodi min jano ko gila salatu yonani ha salatu laana kade joofi dillani minen amin jooɗi mbimomi dey tan min golliri noon babam ne leli to mbagna to tini komin badde mbarodi ndi ko o wi ɓe gumme Racine koko wadda mbarodi ndi nawi laana ka hamin pandoyi dow ɗi weddi min ɗi weddi laana ka yuwi haka mebbin ndiyam mboɗo wadda makka beccumi laana ka ndi dogi ndi yeehi hade woɗɗoy ndi ruttiti ko ɗon ɓe mbi kala jiiɗo camaba itere mum mayat min te mi yani guite ɗe kono mi yii nde ndi ummi nde ɗo ene waɗi ceede tati ɗo ene waɗi seedere mi yani itere nde noon mi anda ɗon taw ko guite kono min kam mi yii ɗum ɗon noon Yaya ŋeeri ken no mbagguni Dembawa e Gawlawa gummi mbagna ngari ene mbadda makko ko kalami ko mbagna fof ene gandi ɗum ene andi no wowri ɗum min e Yaya Dado min baddi ɗum dada jarama ñande wondema e garta wona yaaji taw ko ɗum tan kalten walla no yen saaha caméra ji ɗi jaaha mbakna wallay pilma ɗum ha gasa ha laaɓa hadde saaha o ko ni wayi kadi wonko saabi ko mbaɗɗen ko mi wino holɓe jontiɗoɗa e diwan guenar guila e BDS ha yetti guila e PA guila e IPS ha yetti PS hol yontaɓe darogol yankoɓe ɓe gurdunoɗa e saaha ma nden eyyi min nde garmi ɗo e wuuro he nde nden ko yero moodi addimi ɗo yero moodi yaago Sadel yero moodi on saha woni ko pompier kanko addimi ɗo nden mboɗo yiɗi ɗannade garmi ɗo jaami Casamance jaami Ponten gartumi fayidam noon nde gartumi nde coonmi gubbol mbanmi hen kam ko mbawmi gartumi ɗo noon nde duttitimi noon gartumi ɗo Abdarima Agne tawmi wonde e Mamadou Basirou Agne on saha on Mamadou Basirou woni chef de file ɗuma ɗum politique guenar nde kanko woni responsable guenar on wadda e Mathiar e Abdoumane Touré on saha Mathiar ne heewi doole kanko oɗo jeeya nden kanko Mamadou oɗo jeeya Abdarima ala mo mbiɗa kañum wonno mawɗo lappol nden mawɗo lappol ngol mbimi ko Mamadou Basirou Agne jeeya gawol ko gawolnajo ko gawolnajo Mamadou Basirou e Abdarima ko ɓiɓɓe baba eyyi bisimilla a faami Mamadou Basirou Agne
ardi ɗuma ɗum ardi lawol ngol min jeeyi ha woni duuɓi 3 han kadi ne keɓtumi lawol ngol keɓtumi lawol ngol kala ko wonno e juuɗe politique abdarim totti kam ala fof komi waɗani hen ala fof e aduna teddugal mi dañani hen minne kay ala fof e hunde komi waɗani hen mi waɗi hen mboɗo wonde Bocar Yaya en min gari ha Sadel ɗo Sadel naaɓe ne keeɗi kalami ko ñanden ko mbanmi Sadel ko hay goto waɗata ɗum laamu ngu fof wi ko Sadel tan wotte mate ma carre gaño mbimi wottaki ñanden eɓe gandi ko mbanmi ɗon Sadel naaɓe ne keeɗi kalami ko ne gandi ko mbanmi ɗon darimi laamu ngu iwrumi ka ala fof hay ferelaji ɓe jaltini Sadel wotaka nden hitande abdarimi ɓenni fuutankoɓe fof ndendi gotan abdarimi ardi reso nde o ardi reso o fof ardi tugganma e ɓogilaji ha heeɓi nden ko Ndar kaɗɗen ha ɓoye Ndar ɗum ɗo fof waɗa mawɗo o ƴeɓteli manamar o waɗi ɗum responsable Ngenar nden noon enen damgo fof ko responsable goto ilman meeɗi ɗum hufde abdarimi huufi ɗuma kono ko abdarimi gagni département o abdarimañi abdarimañi en mbawa dañtude hono mum ala e politique kaw politique serane wadde haala coow caɗele cabbi nden kono nden wonno ko politique so gasima beldita kono joni ele ko gañam tumagal oɗo yonta joni politique ono muusi ko gañgu bongu e leɓe ndendani gardiɗo goto non wona gañgu ay ko miskineɓe ɓe meeɗani wonde lamɓe ɓe Macky addi e nder département e waɗi ɗumen aduna o fof totti ɗumen poste uji meeɗano dañde gueɗe dokka mo meeɗa dañde tawrani bamum tawrani yummum tawrani tanum tawrani jaatum taw ko miskino Allah cattunoɗo wonno ayi ko ɓen mbirtotoma e otoji mbeynuma juuɗe mbeynatama junngo ɗi ɓenna ko pundi tan ɓeddoto e ma pundima tan ɓeddoto kono noon sa ƴefti ɓi lasli ganduɗo holko woni politique walla holko woni wontude e yimɓe walla holko wonti yaade e yimɓe a ƴefti neɗɗo on wirtata ko yimɓe sibo nde wurdi ko yimɓe nde mayi nde maytata ko yimɓe mo meeɗani noon haaldude hay goto ko miskino Allah yahan ene yeloyo so dañi haalta hay goto kaw leader ma mbiɗa ko Abdourahima Agne a haalimo joni beele ala woɓɓe wiyoɓe Abdourahima Agne nene wirtomin no oto jolnatami walla haalta e men hol jikko Abdourahima Agne ko kala ko fuɗɗa e Fouta ko kanko fuɗɗi taw ko hokkude kalis kanko fuɗɗi Fuutankoɓe kokkitanoɓe kalis ganda ɗum ko Abdourahima Agne addi ɗum Abdourahima Agne addi mande yimɓe galleji Abdourahima Agne addi wadde jumaji Abdourahima Agne andi wadde jamaji Abdourahima andi kala wuro ngo naati yaad jama waɗa ko tiiɗi e nder juma e joni hono jiiruɗa joni mawɗo haali fay se wiide ko candidat ene ƴamta lefol laamu beele aɗa hooli mboɗo hooli tagimi hoolade Fouta fof wondi koye makko hay goto selata taw noon taw ko woni Fouta ko sa nani position tan ko yimɓe wotandirnoɓe ñanden ɓe tan e gañaɓe eyyi ɗum ko mbinomi nane ɗum waɗi ɗo kono gañamtumago ni saabu ko mbaɗɗen ko foof ganden mawɗo men ko goto haade nde wasa duumade eyyi haade nde duumni ɗum mbimami ko président ko Macky duumi haade nde so ittani haade nde noon ha wonti joni opposition naati toon en jii ko woni toon koɓe beldani beele addata caɗele janggo addat caɗele mawɗe ne kay ɗon haaɗi addat caɗele président noddaɓe ɓe joddo kamɓe fof ɓe joddo ɓe jaata ɓe mbaɗa ɓolde wotere soɓe yeeyi ɓe gaño soɓe mbaɗani noon ko mbiɗa ko ene wawi wonde kono mi sikkude Fouta hande ɗo tolni ɗo mi sikkani so neɗɗo Foutanke ne woppa Macky sibu hay so Macky wi waɗani candidat Foutankoɓe mi jaar koye mumen gonta wotan neɗɗo illa Macky so neɗɗo noon duppata galle mum Macky jeeya ko Fouta yummum toon jeeya bam toon jeeya so yimɓe dañi laamɗo ene jeeya guiji ɗon yummum ne jeeya
nappaji ala ndulumaji kay nangtoten attiɗo ɗum tagi noon fuutankoɓe ɓen koko kawri minen min mbiyani Macky ene waɗa candidat walla waɗani min mbi ko Macky ko candidat waɗi kaw a haalinani mbiɗa addani yimɓe mette ɗe ko ardanaɓe ɓe gonano anduɓe ɗum tawani ɗum laminama hande so tawi ɓen jokki laamade ha joni ballama ha dañi place uji ballama ha dañi passeport uji ɓesgu men fof nana gollo enana ñamana jara goppi yimɓeɓe belɗen mette addanta yimɓeɓe yaade paye banggueji goɗɗi eyyi ɗen mette gaddata ɗum sibu ɗum min jiiti uure mum mamin cawru ɗum onno hono jitta ɗum kaw min gandi kala neɗɗo haalo ɗo walla ɗum ko ɓunude koko mofte ala min jiiti uure nde mamin cawru ɗum aɗani ko tagui ɗum hono moon no cuusiri namnade gonga ni kalne gonga uure nde mbimi jogui ɗum ko Macky so Macky noddiɓe ɓe joddima wiɓe ko ni yimmi kamɓe fof ɓe mbaɗat ɗum o wiya kay an mi hokkima poste nangam hokkima poste nangam o joni noon ko min nomi jiiɓi accu ɗum ɗo woni ɗo an jaggu ɗum ɗo accan kayre nangam o saɗa yiiɗi wontude e laamu a yadande mo Allah waɗi Macky hande ɓaari ɓi Abdoulaye Wade o arti e Khalifa Sall nan ɗo Idriss Seck nan ɗo ko ɓeɗo keɓɗo leydi fof ene moƴƴi woɓɓe kadi garde aroɓe keɓata kono e bonna kalis mumen tan ala kaw alan ɓe keɓata eɓe gawi gueɗe cuuɗi mabɓe eɓe gonde bandiɓe en ala hay goto ɓe gonda eɓe jeewaɓe no monni joom leɗɗe en jubboɓe taƴoɓe adaduji ala ɗum fof heɓata yimɓeɓe ko waade no Macky wayni Macky noon ne wayni ne sattide no Macky wayi mbaɗandi kay Macky ko laami ko président ji men ɗi Tougué Senghor haaɓi ɗo kam fof soɓe ndendini ɓe keɓani hitande makko wotere banggue golle sibu hande sa darima Fouta hay ko neɗɗo meeɗani yiide yii tali rewde Matam ha yettoyo Dembankani ɗum ko Macky waɗi ɗum tan yonino kono kawɓe dañani ngal o dañño ngu kanko ne foti koye aduna ɓeydoto ngalu nana yaaha jokkodira ne jaaha ina wawi ngalu ngo dañi ngu so Senghor dañi ɗum walla Abdou Diouf dañi ɗum gollo ko ɓuuri ko golli ko eyyi kono neɗɗo hay so dañani fuɗɗoto tan eyyi puɗɗo ko puɗnode ala ɓe puɗɗaki haydara ala Abdourahima añ mo mbiɗa o nden onon gondi ala koye Abdou Diouf gonɗo noon on nde dañana nde ari ne waɗa ɗum nde koye Abdou Diouf wondi haw wonde oɗo Abdou Diouf meeɗani président groupe parlementaire woni ministre laamu Abdoulaye Wade haydara dey haydara ɗum ko kalis makko o itti ko français o ari o liggoro yimɓeɓe o wonde mumen ko kanko fertini yimɓeɓe ni ha mbatti hokkede kalis kanko Abdourahima añ kaw a jarama technicien o wi yewto nden weeli kono min taɗi ɗi gasigil nane konngol cakkitol tan ko Abdourahima Agne PR landa o ene wayno o tottir ɗum ni saaha min nana o mawni walla sellani holno woori Abdourahima Agne sellani o mawni kono mo wawi haalde omo wawi fof alhamdulillah o lelaki ko ardiɓe ɓe noon e leydi ndi ɓe wontunoɓe cuusama ɓe cuusama waɗi noon ko kaalo gonga ko pelliɗɗo aɗa andi nde o haali gonga nden o nangganoma nanguirimo haalde gonga wona so ruttanoki ono ɓennanno nden ko Abdoulaye Wade ruttimo artirimo waɗimo kadi ministre ɓe cikkande ko ministre ne weeli nden ministre yoɓete ko million ngaji 4 o wi ɗum ɗo Racine mi woppat mbimi wiyetto ɗum lakara ñalawma makko goto somi ko a wawno ɗum ñalawma makko goto wawi ɗum hakkude makko e Amadou Dawa no wiye o totti ɗum récépissé parti o Amadou Dawa Diallo hawi raneru ƴetti commune aji ɗi fof e conseil départemental o foof beele jokkudal mabɓe ne yaaha joni walla ko jokkudal politique tan non jokkodiral mabɓe ene yaaha joni sibu parti o ko Amadou jogui ɗum Amadou jogui ɗum ɗo kadi gañima kadi raneru kadi ɓe gañiɓe kadi ko mbiruji ɓe mbiruji o gañi toon sibu Harouna Demba Souleymani e Abdou goɗɗo mi yejjiti goɗɗo ɓeɗo ko mbiruji kono ɗon ɗo raneru ɗo haɗi ɓe yaade ko Macky yiyani Harouna Ba en ko Harouna Ba jogui yimɓeɓe mo Macky yiiɗi o ala haydara joni noon kaw
on ka wi 4 communes on ka wi conseil départemental législative jawtuɗo on jagganoy kadi makki on jaade muɗum Amadou ɗaminanoma ma won hunde ma waɗa ɗum ha joni so waɗede hay batte ala wona noon Amadou ko wiyanone waɗe ko kañum kay heeɓi ɗum walla o haalnanima ala caggal ko ɗum wonko hemno ala ko woto o ɓenni ko eyyi nde poste uji ɗi gari nde Farba wima poste uji ɗi nani an e bande en hono mbatta o wi totte oɗo kanko wi noon so wiyano noon ko kanko heɓata eyyi kono cikkumi kanko won sukaɓe o wiyo totte poste uji mais kanko won poste goɗɗo mo ɗaminano ɓe mbiɓe mbawa wadde ɗum so tawi wona yaha ha élection yawta mais wona cikku politique non non ɗum wona jikku politique a jarama yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV yewtodema taw ɗo fuɗɗino jirwude haalleɓe mbi kojomaji ɗi gasi ciftinan bandiraɓe ko kaw men Racine Malal Hawa no wini PAM mo mbakna wonno koɗo men en jettimo en jarnimamamo jettoɗo joguiɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi hol konngol wasiya panta e bandiraɓe hannde to banggue oɗo politique artude haqqillaji mumen ɓe ganda kamɓe jiidi ɓe mbasa wallude mbasa fewnide konngol ma cakkitol kogolam cakkitowol fof ɓuri tiddeme fof ko kamɓe fof ɓe jiida yumma e baaba ɓe nangodira ɓe jaada ɓe gonta e Macky Sall kamɓe fof kala mbaɗo politique e nder département he ɓaari ko neɗɗo tiɗɗo kay ɓaari ko neɗɗo haal pulaar leydi ndi fof ni kala haal pulaar so wallani Macky sa maaro to yeeso nimsat sa maaro to yeeso to woyat sa maaro to yeeso to wonta wattu ɗum noon enen fof jagganen Macky sen jaggani Macky hayso ala ko keɓeten en ma wiya kam en meeɗi laamade ma wiya kam en meeɗi dañde saaha ma wiya kam en meeɗi laamade laamu yaada ha guigui ɗon laamu yaada ha guigui ɗon jooɗo toon mbaɗen toon batuji tali rewa toon ala fof ko waɗaka laaɗe ndewa toon fof o waɗama ala fof ko Macky waɗani Fouta jaama noon kaɓirɗe ɗe won toon ko Djiby Dieng wondude Djiby Sow Ali Fall woni montowo gueɗe ɗe ko ɗo katten ha lawol ngol e koɗo galle so Allahu lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma